min calmini on bandiraɓe tedduɓe, en gartiɗo hande kadi ngam yidde jokkodirde e moɗon, beele men mbaw jokkude kadi bindande men patuɗi e finre pular. eɗen kewi wiide wonde ko neɗɗo tan finnata, mbiɗen puccu, mbabba e ko nandi hen giddat kono finnata, tikkat noon kono finnata tan ko aade. diine men hande eɗen gandi bandiraɓe, diineji men kala woni ko l'islam o, woni ko catholique o, woni ko wawi wonde kala, hande nde diineji ɗi natti wonde diineji dewiri Allah. mbaweten wiide ko ɗi gonti diineji ɗi gandanɗa hoorema ko kutoral, ɗi gonti ko kutoral e maccikinde yimɓe, ɗi gonti ko kutoral mbiɗen, ɗi gonti ko maccikinde yimɓe. hawnaki fandare ardiɓe ɓe ko ngam yidde dañde nemaji kaleteɗi to aljanna to ɗi, beele maɓe mbawa dañde ɗi ɗo aduna ɗo. mi anda noon ko wasde ɓe gonɗinde to lakara to, walla ko yidde rendinde nema gurdam aduna o e nema gurdam lakara o. ko wawno hen wonde kala, kamɓe yeesoɓe ɓe peccima pecce tati. hen feccere ƴetti diine o waɗimo ko pittol, ɗum woni kurindin, e jomum ene ñaltoro hen jawkal aduna, ene ñaltoro hen kaake aduna, ɗum fode taw ko inde diine. feccere wonde nde ɓeɗon yeesoɓe kamɓen ɓe ƴettu diine o ɓe mbaɗi ɗum kaɓoral, ɓeeto mbanno ko kutoral ngam dañde hunde, ɓeɗo mbaɗi ɗum ko kaɓoral, ɗum woni doccatal ngal ɓe kuɓɓirta kareli ha hande nde bandiraɓe ko ngam yidde dañde longere e dañde nema ɗo aduna ɗo. ko kamɓe noon gonno noddoɓe diine, feroɓe laaɓi paaɗi e Allah, nodduɓe yondikinare e aduna, nodduɓe ñimmude sunna nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam, mo ganduɗa meeɗani jolde e avion, meeɗani yarde galas. feccere heddinde nde bandiraɓe ko ɓen ɗon tande woni dariɓe e ñawrude deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam, fodde kattane mabɓe. hay ɓe tata ɓe, hay o tataɓo ɓe bandiraɓe woni koye moƴa. ko ɓuri hen yurminade hande diine o, sen luttima e diine min l'islam o, diine o hande e inde diine o woni ko ɓe yeesoɓe diine ɓe goni e huɓɓirde kareli e aduna ene fof en kumpaka. hay inde wotere en linnata ɗo henne. sen yiɗi hay sono hersini, kono ko ɗum jogoɗen wadde kono mallude en mallat tan linnata inde hay goto. ɓen ɓe mbiyeten koye mumen jiiɗen walla keɓɓiɗen l'islam o, ko hersini ko toon ɓuri yiyeede, ko toon ɓuri feñde. ko ɗum ko ɓen ngumoto eɓe jaha eɓe ngufa minaji e beddaji woni kalluji, eɓe gira bomboji e nder jamaji, e nder jeereji,
aɓe mboma tagore Allah ari ha julɗo ƴetta laɓi ñadda dande musidɗo mum julɗo fawa hen laɓi fooɗa hirsa inna Allah wiya allahu akbar anno dijo goɗɗo notade ma yawma yatadakkaru l insanu ma saa wata jomum sikku ma taw ko hunde yejjittende wona Allah on tan siftorta ɗum o wi ko hayi an e hoorema jiyaɗo Allah o ma sifto ɗum ɗum fode tako e inde diine ena yurmini no feewi so tawi ganndo jiɗɗen wiide ko jiirowo gite mum ɗowannoɗo wumɓe so tawi waɗi mumel siraɗe haɓɓi gite mum ronki yiide yeeso mum ha yani e ngaska bandiraɓe oɗon neɗɗo wona massa jogori umminirede wona massa o jogori ƴewnirede e kaɗon ngaska ala ko loocol juurgol yo Allah hollu en laabi moƴƴi o hollini en jii yo wurtu en noon e rewde e majje yeesoɓe eɗen dewri e maɓɓe ngam famde diine to aduna to enen maɓɓe fof poti hen sen ɓurani ɓe toon kay wonɓe e gonga ɓe yo Allah ñimnuɓe e gonga hono seerame ɓe eɗen gandi ɓe ha hande ɓe tabiti e gonga yo Allah ñimnuɓe e gonga kono koye goƴa ɓe goni ko woni goƴa ka ceerno wata wi tan ena neha nayeɓe nehde nayeɓe nawrata diine yeeso ko nehde sukaɓe jangguinde sukaɓe tokkosoɓe ko ɗum nawrata diine yeeso kono noon ko gonga no laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wino en wonde diine l'islam o ari ko tumaranke ma o hoot kadi ko tumaranke ɗum noon firtani wonde en daratako reende ngesa men nehde mawɓe nehen noon kadi sukaɓe ɓe beele maɓe mbawa heɓɓitade ko dondiɗen ko janggo on jarama bandiraɓe ha windande wonde kadi ko musidɗo mon Cheikh Oumar Sall on jarama.